fotɓe en tawtude e ndeɗo yewtere coftal ɓalli men. Oumar, so tawi aɗani e ɓoggol ngol aɗana artan hen walla so tawi ala hen kadi eɗen mbawi yawtude no hanniri ni. ha joni ko hen keɗotoɗen pottital ngal ɗo baɗowal hande hakkude Maroc ko noon kadi woori e Comore. Oumar Mamadou Sow mo keɓɗen joni andini en wonde o saaha ni joni dille ɗe ine kewi toon no hanniri ni, kono noon kadi oɗo saaha mo gonɗen ha joni en gartat tan en keeɗima heeɗiyankoɓe meɗen joni ɓe mbawɗen nande no fewi ɓe kolli jande mabɓe e ngal ɗon pottital pongal wadde ɗo e yamɗe 19 to ko ni ko waktu windere yankejo. Oumar Mamadou Sow, so tawi aɗa heeɗi en a heeɗimo hewɓe e ɓeɗon heeɗiyankoɓe ko kaali e ngal ɗon pottital, holko woni yandema mabɓe e jande ɗeɗon ɗe mbaɗi? eyyi Aliou Seyni eɗen gandi e hewɓe ɓe ganduɗa ko haalɓe ɓe no jirini ko hay haralleɓe na mbiyen taskotoɓe latta ballon piiji ballon ƴettinaɓe e windere nde taw kadi ko ɓooyɓe hen e ɗin e mbaɗi hen duuɓi kewɗi ko ɗum tan kadi kaali nde tawno hande kaawi so waɗata ko so tawi leydi Comore ndi fooli ndi ɗo leydi Maroc ko ɗon kay wonata kaawi no fulɓe mbiyata ni hawnoto kay ko wiye gujju ngati rawandu kono kam wona rawandu ngati gujju. Wadde ko fada ko hande ko yimɓeɓe fof kadi woni ko polgu leydi ndi ganduɗa woni Maroc. Kono Comore naɓe ɓen eɗen gandi hanki e kuttital maɓɓe na mbiyen kuccodiral eltoɓe ɓe e jaliyankoɓe eɗen gandi kala ina wiyata no wona kawral kuccodiral e jaliyankoɓe no waɗa. Maroc naɓe ɓe guila Achraf Hakimi gardunoɗo ha joni e entraîneur maɓɓe o Regragui o holli wonde ɓe jawani équipe Comore oɗo mo ganduɗa ko on ɗo pijit o timi ɓe jaggu Comore ko ndiyam tan ɓe garat ɓe jara ɓe mbifa helle ɓe jawto ala ko kippu mboɓe siddini mboɓe kormi ete holli wonde yiyama yitama e ko ɓenni ko football na mbiyen lata ballon ala fof tan ko mbawɗa fiwde taƴa mbiya ko ni worata e kala saaha kawisaji ina mbawi wadde ɗum o haali ɗum. Hewɓe noon mbi haala kan noon ko haala yonnude tan kono sikki alaɗo Maroc alaɗo Comore wawi rewrude ina wayno e ndinɗo leydi Maroc kono eltowo Comore o kam nde ɓami konngol wi idi fof kamɓe ko teddugal e maɓɓe woni tawede udditoɓe ngoɗo pollitirgo ganduɗa sikki alamague hedda e tarike e to batte juɓɓudi ngoɗo pollitir e no ngo ƴettirani ha tigui kadi e ko ari ko e yimɓe e to batte kewede ha e jaliyankoɓe ummiɓe e banggue banggue windere nde kaf holli ɗum meeɗani taw yihede ko ngoɗo pollitir ɓangi wadde ko guila hitande 1990 faade hannde. Kono wadde eltowo kippu Comore wi ko faara e weltare wonandeɓe tawede eɓe ganduɗa ko udditoɓe wayno ngoɗo pollitir ko weltare wonanta min noon e teddugal firtani min garat tan ko o yandade min garani ñaaƴi addi amen kay ko darnude koyde nde tawno wonɗumin ndewda min mbaɗi poɗodiri woodi yiɗɗoɓe arde ɓe dañani arde tawtorede ngoɗo pollitir wadde minen mamin darnu koyɗe ha min kollo ɓesguji ɗi ganduɗa nini caggal amen ɗi min gari ɗo tigui ko yiilade teddugal ngal leydi nogas e nayyi garde ɗe fof yiiluto wadde ɗo sa eɗen mbawi wiide eɗen tonggui ko Maroc ko sikka jogori folde ko alda e jeddi e te ina jottora ni luggiɗi ko jogorɗe hewde kono noon Aliou Seyni ɗum kam en mbawa hen woɗɗoyde kawral ngal fuɗɗima heew ma wonko anda hen kono tan so tawi Maroc fooli Comore fooli Maroc ko ɗon tigui kawi to yiyete Aliou Seyni. Oumar aɗa wawi heddade e ɓoggol ngol ma en gartuma joni gam ni mbawa andande en ɓeɗon fettiyankoɓe jogorɓe tawtorede ngoɗon follitir min goppima gon jokka e rewidade to noon keɗa heddi e ɓoggol ngol en nannat Bocar Tall min calminima no fewi. Salminima Aladji Ba. ayi hande follitir o kan hitande 2025 ko hande fuɗɗoto toon to Maroc hakkude Maroc ina wondi e leydi Comore hollitama noon hewɓe e jiyande mumen woni hetoriɓe banggue football e ko nandi hen ko noon kadi e rewindiɓe nde ɗo yewtere woni coftal ɓalli men ɓe gandini wonde doole ina walla mbiyanni sembe mo Maroc jogui e dow Comore sikki ala Maroc dañal polugi e dow mabɓe holko woni hen yandema saabu bal kam eɗen gandi regat tan bal en mbiyata regat tan ni eɗen mbawi wiide kañum fina tan jibina wonta reedu. Oumar haali e nder haala mum sa ƴeewi bettere monde so tawi ene jogori wadde wiyete ko Comore fi Maroc ɗum wonata bettere nde donc en gandi Maroc ko kippu mo gandanɗa hoorema hay so tawi wona ni kañum waɗi organisé ko wiyete CAN hikka hitande 2025
eɗen gandi ko Maroc ardi hande kala leyɗele Afrique gonɗe dogre Afrique ɗe foof kañum ƴetti premiére place sa ƴeewi Sénégal rewi hen donc so tawi ene wiye hande hol kippu ɓurɗo wawde joguede jortu mi wiyani fiide Comore kono ko nawde desowal ngal eɗen mbawi wiide ko Maroc ɗum noon wadde so tawi Maroc huccodiri e Comore hande en jii comme Comore kam ko fête mawɗo e mabɓe en jii président mabɓe hoore mum ummimi Comore ari ha e Maroc gam tawtorede ngal potital ɗum noon wadde kamɓe ko feɗɗe mabɓe no Oumar wi ni so tawi bettere ne jogori wadde ko Comore fiyata Maroc ɗum woni bettere nde kono kam eɗen gandi kam hande so tawi Maroc huccodiri e bettere mi huccodiri e Comore eɗen mbawi wiide ngal jaggodiral ngal wuulata jaw banggue Comore so tawi wonko leppata ummoro koye Comore no heewi wiyede ni ɗum noon wadde mbaɗa ɗamini kam hande so tawi non seulement Maroc kañum waɗi organisé oɗo kan ko Maroc udditi kano kadi fewani yoɗani Maroc wadde e Comore wiye ko Comore udditi ɗum fi Maroc en jii Sénégal waɗino kam hakkude Sénégal et France en 2002 coupe du monde kono kam so tawi Maroc wurti ko France wurno en 2002 ko hunde mawde wonata ko bettere mawde wonata kadi eɗen mbawi widni ko fuggu koyngal e hoore mum wayata hen sabude pottital Maroc e Comore fadaka hen Maroc fi Comore ha joni en keddotto tan on alhaali kono noon kadi ma en gartu to ɓoggol to ma en taw toon Ibrahima Timbi Ba kañumne hoore mum ni hertidi ko yitte banggue coftal ɓalli kono wonko wonko humpiti e ngoɗo folotir Ibrahima Timbi Ba so tawi aɗa heeɗi en min calminima sanne Alou Seyni Ba salminama e salmini ɗiyankoɓe RFI fulfulde fof en gartat tan ha joni ko yewti e yuɓɓingol ngoɗo folotiro Maroc hitande ujunaje 2025 en keeɗima Oumar Mamadou Sow holli wonde no yuɓɓinirani ina feewi ina rewi lawol e ɗo ha joni to kalten en jani hen caɗele en nanani hen e caɗele gote beele an Ibrahima Timbi Ba aɗa sikki ma jokku juɓɓingol folotiro kan toon to leydi Maroc beele ma jokku no hanniri ni e waswade caɗele ha gasa nam Alou Seyni Ba ɗum ko ma yara ni saabu naɗa andi Maroc wona coupe d'Afrique tan ɗaɓɓi wona ngal kawtigal folotiral ɗo tan ɗaɓɓi ɗen andi Maroc ko ɓuri ɗaɓɓude ko fewnugol ko ɓeynata kon coupe du monde ɗum ko yerodiral adnayankowal waɗowal ko ɓooya andi Maroc hino tawa e leyɗe suɓaɗe ɗe e kadi wona ɗum ɗon tun Maroc fandare Maroc nde ko jaɓɓagol final ngal timmal ngal haraka koye nder leydi maɓɓe ɗum waɗata ɗa andi ni ɓe fewnude stade ɓurɗo mawnude dinguiral lattobalum ɓurgal mawnude e aduna on hay si tawi ngal gasari han joni hara ngal dinguiral wawa jaɓɓade ko ɓuuri ujunnaje temedere yimɓe woɓɓe noyni ujunnaje temedere e sappoyi e jowo andi ɗum fop ko hollugol hande Maroc no tawa e leydi windere ta ɓurdi jogade doole jogade jembe jogade darde ko fati e fuko koyngel ɗa andi golle mawɗe e waɗama kono so a jaɓi mi arta seeɗa e ngal kawrital wongal e waddegal ɗo hande ngal pottital udditirgal o kan ko fati e Comore ngal ɗon namdal jinno weddanadema holko woni hen yiyande ma e pottital hande ngal ɗon jubbana hen seeɗa a andi ko aduna on fewndi hannde ɗo kippu tosoko ala diɗɗal tosokal ala ɗi kippuji ɗi fof hino wawi ballon kifti fof hino wawi latude fuku koyngal sa yi kadi Comore yeehi ha tawti e ɗe diɗɗe walla ɗi kippuji nogay e nayyi tawaɗi e ngal kawrital ko ɓayti hara yiɓe wawi no woodi kippuji mawɗi tawaka wono wa Ghana tawaka Cap Vert ɓe yeehi coupe du monde latto ballo windere yankowo kono ɓen ɓe tawaka sa ƴetti Guinée ɓe tawaka Mauritanie tawaka a andi nam ha joni jokku eɗen keeɗi beele e so tawi yimɓe foof nanggui wonde ko Maroc dañata polgu e dow Comore ɗum wonta bettere an e maɗa beele aɗa ɗamini ma Comore wonata bettere se daari darde Maroc nde jogiti nde hannde sa ƴetti latowo ballon jogitiɗo onno ɓe wiyata ɗum mullere walla balore kange nde hannde e nder Afrique ko Achraf Hakimi on ko Maroc jeeya hay so tawi hannde en andari so hawri o fije ɓaytari mo ñawi seeɗa kono ɓe jogiti e fijoɓe mawɓe ɗe gandi kadi coupe du monde feƴƴuɗo o Maroc yawno ha ɓe hewti ɗiɗaɓal timmode andi kippu mawɗo kono komi inni kono hannde kippu tosoko ala e kadi Maroc ka maɓɓe woni kono waten yejjitu ko portoɓe wiyata e ko francire wiyata ko pression mawɗo ɗum ko ɓittare mawde fawama e hoore e fijoɓe Maroc ɓe sabu ɓe hollama kamɓe ɓuuri wawde e ballon ko kamɓe hani ƴettude ngal desewal ko kamɓe hani piwde yimɓeɓe fof dañi ɗum ko pression mawɗo e hoore maɓɓe ɗum ɓitteɓe wonkiji maɓɓe e kadi hannde ɓe fija yeeso jamanu maɓɓe yeeso yimɓe maɓɓe fof ino habbiyoɓe ƴettugal desewal ɗum ko pression mawɗo wawata wonde e maɓɓe awa hiɗen andi tan si nama ko
hombo wawata folude hande foppi innayi ko Maroc kono noon wata yejjitu Comore en andi kadi Comore ko honto iwi ha ɓe hewti ɗo e yiiɗi fijoji ɗi ɓe waɗi ko ɓaawo ɗo caggal men ɓaawo ɗo ɓe waɗi fijoji mawɗi ɗuɗuɗi ɓe waɗi heblo kadi mangu ko fati e ngal kawrital kan awa en anda no wawa ko bettere waɗa kono e wawata wiide ɗum sabu nade Maroc tan hande ko fati e mbawdi ko fati men e moƴƴingol kala noneji hanaɗi moƴƴinede ko fati e école ji tawa ko duɗe ko ballon jangete hande Maroc no yeeso leydi Afrique fof so jetti stade ji maɓɓe ɗi wona way kippuji men ɓurɗi ɗuɗude Afrique hande ka maɓɓe yahata fija sabnade maɓɓe fewni fof awa hande Maroc wona kipp mawɗo Afrique tan Maroc ko kipp mawɗo e nder o aduna kono tan ballon ko ballon tan ko ɓeynata kon ballon ko biscuit ballon a taƴata inna ko ɗo taƴata ballon wona mathématique inna go'o si tawti go'o waɗa ɗiɗi ballon kanko ballon tan jarama Ibrahima Timi Ba ha joni en keddot hen tan Maroc ko kippu tijjaɗo ma suut ngal ɗo deswal kono noon kadi kippuji kewɗi tijjaɗi kañumene kala ma suut ngal ɗo deswal Sénégal ne jeeya hen Côte d'Ivoire e ko nandi ken kono hawnaki kadi ma wod kippu tohoso jaltuɗo waɗan en ko hay goto sikkano bettere kam il faut ko bal ɗum ɗon ñakkata en mbaylat sawru mbaggu seeɗa tan kono ha joni keddoɗen e kabaruji kan keddoɗen e kabaru jamɗo hanki hoorejo dental CAF wona Patrice Motsepe andini wonde foletiru fukobal e nder dongre Afrique woni CAF waɗata hankidi duuɓi ɗiɗi kono noon watta ko duuɓi nayyi kala e biyol makko ɗum fuɗɗoto ko e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeetati ko heewi ina saabi ngal ɗon pellital e wiide makko keɗoɗen Patrice Motsepe hoorejo dental CAF. So the next AFCON foletiru afrikiyankewo latta ballon fango ardi e hitande ujuni ɗiɗi e nogasiji ɗiɗi jaggi ujuni ɗiɗi e nogasi jeetati hadi nden ko heewima waylo jiɗɗen ko hitande kala folitiroji mbatta wadde e nder dongre Afrique nde ɗum ma ɓeydan en fijoɓe wawɓe baɗum ɓeydu ngabbindi jiikiki leyɗe goɗɗe walla donge goɗɗe jogoto e dongre Afrique nde ko ɗum waɗi noon ngol folitiru so tawi en tabatinigo hitande kala haralleɓe Afrique ina kawre ina pelɓodira ma en mbaw tabatinde ngal ɗo pellital hono kan o watta waɗede kala duuɓi nayyi sabu en jii no folodirgo woni e waɗirde ni saaha ina felɓodira e folitiroji mawɗi e windere nde ete e ɗum heewi ko battinta ittude ɗum e kala duuɓi ɗiɗi watta ɗum kala duuɓi nayyi noon wona ruttinirde ɗum caggal ala kono ko ɓeydade sembindi e dowlindi fiji ballon e nder dongre Afrique nde ete ɗum koye hitande kala waɗata ngal ɗo pellital ƴettangal hanki walla ni lawɗinagal hanki ko pellital tarihiyankewal leɗen mbawi wiide noon saabu guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi folitiru kan waɗat tan ko duuɓi ɗiɗi kala ko noon Bocar Tall ɗum ɗon koko jogori waylade ɗo e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeetati holko woni hen yiyande maɗa e ngal ɗo pellital tarihiyankewal. eyyi ɗum waɗi bettere mawde e mettiyankoɓe hewɓe faade fukubal kono sen jii kamɓe koɓe keeɓi famminde windere nde walla mbiyen rendo ngo ko konko Motsepe o wi so tawi ɗum waɗi ɗum addanat ngaalu no feewi e dongre Afrique en keeɓi noon so tawi noon umitama en keɓat lombude hakkude hen ko wayno ko wiyete potité biyeteɗe Ligue des Nations baɗoje hakkude leyɗele ɗe en ƴeewi ɗum noon waɗa to Europe so tawi on banggue ƴettuɗen ɗum eɗen mbawi wiide ɗum ala bettere so tabu kala ko waɗata gartam e faade dogre nde so tawi koye fettiyankoɓe walla dilloɓe hen e on fannu foof ene kaɓa hen gartam eɗen mbawi wiide ko hunde moƴƴere kono kam ɗum waɗi bettere e windere nde saabu eɗen gandi kam fukko koyguel dongre Afrique walla mbiyen potital kan heewi wadde tan ko kala kitali ɗiɗi joni noon so tawi wattama ha kitali nayyi comme no heewi no hande ne waɗata ni toon e jii coupe du monde no wayni ɗum noon so tawi banggue faggude eɗen mbawi wiide wonko adane gartam ene moƴƴi ha maayi kono kam so tawi kadi banggue fettoɓe kamɓene ko bettere banggue mabɓe saabu aɗa waɗanno hunde kitali ɗiɗi foof a wiyama joni ya wattu nayyi ɗum kadi banggue kadi leyɗele ɗe ma wattu ustaniɓe kono kadi ko banggue kadi faggudu eɗen mbawi wiide ma wattu ɗum waɗi e banggue laato balo wol wiiɓe ɗum ɗon ngal pellital ngal ɗan ƴetta tan ko gam ni wawde hokkude fartaŋe leyɗele Europe ɗe mbawa wadde ko jiiɗi ko walla ni ko pellital ngal ganduɗa hoore makko to FIFA ummiri beele no woodi en temps wonandema Afrique najo mi yaha ɓuura woɗɗoyde ni e nden toɓɓere so tawi a ƴeewi sen ndewinima ko wiyete réseaux sociaux ji walla média ji renndo ɗi en keeɓi nande heɓɓe mbi oɗo Motsepe ala ko waɗi so wona ɗoftade ceerno makko Gianni Infantino ɗum noon ko yidde Gianni Infantino o waɗi ɗoftima nden yidde ɗum noon wadde ko almudo ɗoftima yidde ceerno mum hewɓe noon mbi
kono kam e yendam ko heɓi famminde ko so tawi en ƴeewi banggue ngaalu no mbiminani ni banggue faggudu ndu so tawi en mbi gartam ɗam ene wawi artande dongre Afrique ene wawi artande dunde nde ɗum ko hunde moƴƴere so tawi kadi ɗum waɗira so tawi waɗira ko rewde belamma walla fandare ko wiyete FIFA non waɗi eɗen mbawi enen sen ƴeewi bal hay so tawi ko CAF jogui ko ɓuuri hewde ko eɗen gandi ñalawmaji men petteteɗi baluji kewɗi so tawi heewi wadde ko FIFA heewi hokkude en ko wayno daɗuji ko way noon ɗum noon wadde ha jonti eɗen mbawi wiide hay so tawi CAF ene jogui himme mum ene jogui ndimagu mum banggue laato balo eɗen mbawi wiide kam ko ɓuuri hewde hen kam ko FIFA ɗoftate sabi ko FIFA jiimi e windere nde fof e fate laato balo noon kam eɗen mbawi wiide ha joni ko yidde tan wawde ko jiɗɗe ɗiɗi yidde FIFA e yidde CAF fottata yidde FIFA e yidde CAF no giɗani Ibrahima Timbe Ba e namdal battinigal tan e hoyti on alhaali CAF hollirima ngal pellital ko ɓuural e football Afrique mbaɗa adi nden yiyande ngol jaabawol ma hino metti fi hino satti hino tiiɗi ko woni tan ko waweten famude si hawri ko heɓaynoɗa duuɓi ɗiɗi kala nattirama duuɓi 4 en andi keɓal ngal ustoto gila Isayatu iwi e hoore CAF ɗen andi CAF ko FIFA jogiti CAF ko FIFA o laami CAF ko FIFA woni waɗude CAF kala ko faala sa ƴetti hay o fukuken o kan wonɗo e wadde Maroc ɗo hikka wona o saaha ɗo hanno waɗede hande CAF jogaki darde mum CAF jogaki sembe mum ko FIFA woni wadde CAF kala ko faala kala ko FIFA inni la hoorejo FIFA o kala ko mo inni yo Patrice Motsepe waɗu ko ɗum o woni e wadde hande ko kanko immino dari ha Patrice Motsepe woni hoorejo CAF hande so a ƴetti weɗugol ɗum duuɓi nayyi no gasara ko hunde moƴƴere ko toɓɓere nde jiɗɗen yewtude no feewi sabu ko toɓɓere himmude no feewi banggue Afrique ko noon waktuji men gasi ha laaɓi bandiraɓe sehilaɓe en kaddi hen ha ɗo en janima Ibrahima Timbe Ba e Bocar Tall kono noon kadi e haralleɓe meɗen Sara Doumbia Kone